Ndeysaan, holto faya? Mette keewi, bojji keewi, sabu nguundu fusi coppi cariima. Sinno tawi wonaano gonɗi gitam, tawanno nguleeki ɓanndam duppii kam. Sinno tawi wonaa nguleeki ɓanndam, tawanno gonɗi gitam njoolii kam. Min kattiima on, jaambareeɓe leñol am, min kattiima on. Min kattiima darɗe mon, caggal mon finnirii amen. Bonɓe ngari, ene cooɗi, ene cuuɗi, ene coomi jikkuuji bonɗi, min nganndaano. Annduɓe ɓe halwaaji naataano, ngam wonde anndude holko ɓe coomi e nder ɓerɗe maɓɓe. Ɓe huɗaaɓe, holko ɓe coomno e ɓerɗe maɓɓe. Nde ɓe ngari, min njaɓɓii ɓe, min teddini ɓe, min mawnini ɓe. Min cuuti ɓe, min towni ɓe haa dow, geɗe mawɗe paayodinɗe min totti ɓe. Bonɓe mbayno moƴƴuɓe, ñiiɓi e amen, haa paami hawruɓe wonde haɓɓe. Ɓe mbari nayeeɓe amen, ɓe ndahi annduɓe amen e sagataaɓe amen. Kala sanɗulinnooɓe, ɓe mbari ɗumen warngooji bonɗi. Ɓe njani e rewɓe amen, ɓe ngujji ngaluuji amen. Warngooji kaamtoriiɗi ɗi hay gooto waawaa limtude walla waawaa jaŋtaade, ko ɗum woni ko ɓe mbaɗi e ɓesnguuji amen. Ko ɓuri ɗum bonde e hulɓinaade, ko nde ɓe njahata nde, taw hankadi ɓe ngaawi ngañguuji bonɗi hakkunde amen e hoddiiɓe amen. E ɓeen hoddiiɓe amen. Hannde nde ɗon uure donciraama, leñol am woyi banngeeji ɗi kala. Min kattiima Cheikh Souleymane Racine Baal, Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. Jaambareeɓe hanki adinooɓe silaamaka yero daande, pulloori Galo Haawa. Buubu Arɗo Galo, Amadou Sampolil. Ham Boɗeejo e hono muɗumen, Mamoudou Mbuldi en. Jaambareeɓe darinooɓe ngam haɗde añɓe jiimde e ngol ɗo leñol. Min kattiima caggal mooɗon fennirii amen. Gure amen nduppaama, sagataaɓe amen ndahaama, jawɗeele amen fof ngujjaama. Pullo to yiyaa fof ko baraaɗo. Holto min njeyaa, hol leydi ndi min koɗata, holɗo min mbaawi deeƴde, holɗo min mbaawi hisde haa min kisna jawkal amen? Hay nokku heddaaki. Banngeeji ɗi kala ellee haalduɓe. To ɓe njiyaa fof ko ɓe wareteeɓe, jawɗeele maɓɓe fof ko tettaaɗe. Nafoore nagge, mbeewa e mbaalu, teddungal e ndimaagu, hakkilantaagal neɗɗaagu e ƴoƴre, ganndal e ndimaagu, kala tawetenoo ko e ngol ɗo leñol, jaambaraagal hannde holto woni? En ngoyi haa gonɗi meɗen leppini bahe meɗen. Kono holi pittoowo ɗiɗo gonɗi? Holto annduɓe ñawndooɓe sagataaɓe ngoni? Holto aalɗuɓe yaltinooɓe jawɗeele ngoni? Holto sagataaɓe joomen ɓerɗe barooɗe, holto ɓe keedi? Allah joomam, so won ko min mbaɗma, min jallikiniima ɗo maaɗa, min jaafima, min jaafnikiniima ɗo maaɗa. Ya artir deeƴre hakkille e deeƴre ɓerɗe e amen, sabu wuli, wulirii leñol amen e nder Afrik. Banngeeji ɗi kala, e nokkuuji ɗi kala, hay nokku heddaaki. Allah yo joomam, holko min mbaɗi min tinaani, holko min mbaɗi min teyi, fof min ndenndi, min ñaagimaama yaafuya Joomiraaɗo. Sabu ene laaɓi, ene gasa ɗo Joomiraaɗo wonɗo woofa taw tinaaka. E banndiraaɓe tedduɓe, junngo e junngo, mballondiren, annduɓe men, aalɗuɓe men, e sagataaɓe meɗen, e laamɓe meɗen, ndokkondiren juuɗe, ngannden, ngare ceerten nafata ɓii mawndu. Ken neɗɗo gooto, enen njiidi yumma, en ceeraani baaba. Mballondiren, añɓe meɗen ngari, ngumriima banngeeji ɗi kala. Enen en ɗen ndari, eɗen kaɓa e koye men, haɓdiiɓe meɗen dañi no kaɓɓiri men. Woy, en paamaani. Yo Allah artiran men jam. Amin.